Assalamu alaikum bandiraɓe musibɓe tedduɓe ndaroɓe ayawo men Missirah TV, on calminama no fewi. E hande dimanche hande o mboɗo sikki ko 11 février, so hawri e welede jomiraɗo. Koɗo men ko Baaba Galle Diallo, Baaba Galle Sow jaafuɗon, wono mi yaranata e taw oɗo guile seeɗa. E Baaba Galle Sow kanko woni koɗo men. Yewtere men noon no fatata koye guure dorɗo, wonno ko dariɗo e ɓamtare doori, ko dariɗo kadi nde misirnaɓe foof rendata wona hunde wotere. Ɗum noon Baaba Galle Sow, bisimilla ma, salmina yeɓoɓe Missirah TV. Eyyi ko noon tigui ama tijjani Ba, tiggare leñol, mi wimo maayo leñol, par ce que tiggare leñol ko annanɗa hoore ma ko tiggare ko berta o, mais so woni maayo noon hay sa ñeeɗi koko wonnoɗo tan woni. Hande o ka maayo leñol, mi yettima no fewi invitation o, noddama ma ngu nodɗa kam ɗo pour ha yewtude ko faati alhaali guure men dande maayo. Si yama guure dande maayo tan kadi andi Missirah wuro men ɗo e tani caggal, par ce que so yawti hande Madina Gounas to banggue dande maayo wiyata ko Missirah. Wadde sa noddi kam e ko faati e guure dande maayo mo jogo coftal jaabi noddade noddade ma e noddandu. Vraiment mi weltima no fewi e noddandu, kadi mi salmini yeɓenkoɓe foof, yeɓen bo Missirah TV ha erɗoɓe falude FM foof, mi salmini mi juurima ko musidɗo moon guiɗo mon Souleymane Sow. Voilà Souleymane, Souleymane Sow a weltanama no fewi no fewi. O weltanama de wonno kanko ne ko dariɗo ɓamtare doori, ko dariɗo kala tan dariɗo pour yo yimɓe foof rendi wona hunde wotere, yo guure ɗe yaaru yeeso. On alay saago kadi wawen podde ɗum adden ɗo wonno Missirah TV, wiya ko Missirah TV dendangal daraniɗo Missirah. Hayso joguiɗo kuɗel e kewel pop taw tan koye Missirah yaaru yeeso, koye guure darde ma ɗe yaaru yeeso, ko enene mum rendi fandare. Nde wonno yimɓe so tawi ɓe woni ɓe wi ko hunde ɓe haɓanto e nder ko ɓe haɓanto ko ɓe yiɗodiraɓe wallodira, wona ɗum ɓe haɓanto koye mabɓe ɓe haɓanto. Enen kaɓanto ɗon ko Missirah, kaɓanto ɗen ko diwan meno. Ɗum saabi kala haɓantoɗo Missirah ko enene mum jiiɗi nene jiiɗi Baaba. Nde wonno ko ɗum ɓuuri kala ko jogui doole huule herse. So tawi noon neɗɗele ko gotel tan woni ko wullata, gotel woni ko haalata, to ngel yeehi feere leñol boni. Baaba Galle, ko adi foof hande guure men ɗe eɗen nana eɗen mbiya en tardi en tardi. Premiére namdal am e ma, holko tardini guure men ɗe en tant que Missirah hande wona wuuro tosoko e nder commune mo Madina Gounas. Eyyi ama tijjani, vraiment mi weltima no fewi. So wiyama guure men ɗe tardi ha surtout e wuuro men ngo jeeɗen to jibinɗen mawnuɗen to waɗɗen avenir men foof. So wiyama ko en tarduɓe, eyyi ene wawi gomɗinde ɗum e banggue fannuji, par ce que ko ala hoore yaata. Sa yi neɗɗo wuuro sincama, waɗama joom wuuro, waɗama khalifa wuuro, hunde foof no jogui hoore, wallahi foof wawa ardade. Ma waɗa tan ardiɓe ɓeɗo dewa caggal mabɓe. Kono so woni alhamdulillah rabbil alamin, en jogui ardiɓe en yawakiɓe, alhamdulillah rabbi en yawaki, par ce que mbo tawɗa jinnama no rewi e muɗum ala saago annene foof ma ko hen waɗata, en yawakiɓe en yawananiɓe, vraiment heɓe tinni to fodde mabɓe. Kono noon enene ne yonta hande o won darde foɗɗe darade, par ce que sa tawi mawɓe ma ha jinnama en darino darde nde ganduɗa hoorema ko ɓamtare wuuro mum, ɓe wima yidde wuuro mum yidde nokku mum ɗum koye diina jeeya jeeya limanagal tigi, jeeya limanagal tigi. Wadde noon jinna men daranima en guila en arani ha yonta men hande ko ene yonta, vraiment ene foti darnude koyɗe. Darnude koyɗe nde foof adi on ko kawral, wonen hunde wotere, par ce que yimɓe soɓe wonano hunde wotere kala koɓe immina yaata, wallahi il faut wonon haɓɓere wotere itten ɗon gueɗal. So lekkol dendinama ko waɗama haɓɓere wotere ko heli kon ene satti, kono noon so lekkel foof sernama tan ko heli ɗum ene yaawi. Wadde firti wuuro men ngo hande o to wonɗen ɗo hande eɗen jogui sembe, eɗen jogui doole, eɗen jogui population yonɗo, kala ko wiɗen yo won. So en wondi hunde wotere, haɓɓere wotere daarima ardiɗo tan yewtat. Kono noon so en waɗi ɗa kuɗel ɗa kuɗel tan e welat sernude, e welat huɓɓude boynan roccen ta huɗala ko dañƴen. Wadde noon mi ñaguimi foof première fois ko wonen haɓɓere wotere, haɓɓere nde noon nato ɗemgal tigi tigi, par ce que hande o noon enen o dendal men ɓuuri wonde ko ɗemle. So haala ari débat ari, goto foof sikka kañum ɓuuri yidde wuuro mum, kono noon ta yettaki to ɓernde. So tawi golle ɗe ari tawa ko seeɗa woni yaltata e ko fati golle ɗe. Voilà ɗum noon ko ɗum yiɗɗen safrude neɗɗo o. Kala ko haalɗa e ɓernde ma min Baaba Galle wonno ko ɗum woni ɓernam, waɗa min ko ɗum woni e maɗa. Wadde neɗɗo o hande o kala ko wawɗa gollirde gollir yidde gam Allah e gam mum ta ɗaminoraki hay goto tinnoɗa, kala ko haalɗa tawa waɗa ɗum fonctionné, wallahi ɓuuri tidde e meɗen hande yonta hande o noon. Wonen haɓɓere wotere kala ko denduɗen mbaɗiren aldañinal mum ɓamten wuuro ngo, wuuro ngo ko enen so zone zone hande o ɓamtata wuuro ngo, wona mawɓe yewtuɓe nayiɓe ɓen ɓe gollimo yonta mabɓe, enenne ko enen yonta yonta me hande ko enen gollan ɗum, wallahi ɗum noon. A salminama a juurama eyyi koɓe namdal ma ko noon tigi, ko noon tigi. Baaba Galle, min beltima e namdal gooɓal ngal nde wonno a haali hen ko haalte ko foof.
donc ko kawral woni fof e so yimbe hawrani ala ko be wawi wonde so yimbe hawrani ala dole parce que hay so tawi president wadi yamirore mudum yimbe be hawrako be so tawi woni godido dum ko golle puyde wadde ko ma be renda kam fof be heewa de be wawa kulede be herse e wawi rutiere tiagal donc non kawral woni pop kadi ko rendal woni pop hande non en ji gure mende so Allah so wiyama misra uba ko dane mayo so wiyama dane mayo non no addi misra uba ayna maadi sunnatu fas sam sadatu pop vraiment dedo gure meden pop hande no de hewirini ha hande taw eden jodi en gala lawol en gala safrin en day en fuddi manon danje ko wayno réseau sel bele dum ne ko enen ala ko en ala katante wala ala ko en ala jangube hol kulori en ha woni wala ko fobbe wallude en be woni wallane non hol ko lori min kam hay so tay woni fobbe wallude be wallane en enen o kadi ke hetane caga est ce que suyama gure dana may hande gure jene hettudi funnange madina gunas so dañani kallu dañani suudu safrir dañani réseau dañani kura dañani forage dum hay so tay woni be wallane enen kadi en wallane ko emen parce que be yima hunde ko fo firnitoda daruda itel na gena gonga parce que en yi hande laamu hande laamu kanyum kuli tan ko hakki laamu kuli tan ko hakki kambe wonbe ardibe madina be wontu du wultotobe danya enen kadi ko madina do wultude danya enen ko yamirore cerno wonden ko yamirore mawmen e jinnaame gonden kon non en politique danya ko fodden danje ko parce que dum ko e dina jeya se bo wuro ma so danyaani laawol danyaani hopital danyaani kura danyaani ndiyam ana handa so waaso danyaani hayto sugaabe ene janga hay sugaabe janga e hande fof problème meden parce que yi gere hewde wala ma ton nomé kono cagal mum dal ko dikki hawdo menas wallahi yalli non ko addi membe woni fewnaani malla ko enen arda woni fewnaani enen non ko do woni nyawande meden hande dum woni yilade pour wa yidde so ko ardi be jeewen no kaldirden dewna dum lawol eey dum non sumi fami namdal malam ko ni woni ko fami hen goga ba jarama baba galle so a joni banda musibe teddube yebobe ayaw mon misira tv ko baba galle so woni kodo meden ngam wosondirene makko miijoji de wonno kanko ne mo jogi hakkilo on yaaji mo miijoji lugud de wonno ara esa ko notemo ro o beeda no feeno feewi babgalle so biyama gure dane mayo gure dane mayo de non so wiyama ko misre uba ene made fobbe wadi fedde mabbe der gilanden fedde wada hol nafore e bamtare yida den fedde ko dawol lawol gol dawol ko fuddi totondirde golle mabbe dawol ngesa cerno ko gulum gulum wala gilande non e den rendi misra uba e ayna mari e sada fo rendi fandare gilande fedde non de wada an hollo belamama e hol ngartambe fedde jibani belamam fedde de fof adi ko fof ngam ndira wadi parce que hande su gure dane maye de fof su bi yitondiri ngannondiri tan kala ko be pewji ha wallahi parce que on wattu communication mankuno hakkunde ner meden enen do ko adi madi hakkume madina daw ko enen gure de daw communication mankuno hakkunde meden kon hande Allah hokki en hande fartange wonde groupe goto den tan gotal en wawa yewdude ha nondren yewtinen madina wallahi yewtinen cherno en mairie en wadde do taw min do fenende weli kam do bangi yo to bangi kadi dawol kadi hande o so yama dawol cierno meden hande fof so annonce amon tan fof gurede fof wonat hunde woter won habbere woter ala goda wuro ala goda wuro gure dane ma wete vraiment gal dental gal don kadi wodi yandi wonde fayda wallahi wallahi so dum yawti kadi gede hewde be immani kon non en gasata ko genewon hodiran taw ko genew nyaawi weba wallahi en gasa woni yeso ma juude yiti ko la fof inshallah ko ma moddu sallah jebi kon non yobe beedu darade kambe ardibe dantalbe yobe tinnobe jeewa laabidi konuji di fof be nata be witta be dara be gandanen e guru meden wonno neddo so bamtaare wuro maada dernima fof tan an ko jiali modu wonda wallahi taw fetni ma fewi e yawanaaki e yawanaani pa fet nde wiano ko jeewa woni kaytaaji ha woni kaytaaji di danyama woni federation woni ko danyani o fet nde de fuddi ma dan yimbe kalis so en juman fote 2 million arino dum don woni ko gure de feccindira won fuddibe artide kalis mudum donc non so tawi himbe rendi wadi ni tan so boy tan wawat hebde bangi mudum taw wonato bangi lamu bangi kayti fedde en wawi nafde gure de gure dane mayde fof kadi kala ko rendi bule herse nyande ne kadi ko mbadi do ziyara do bop do rem den dangal misra ubanabe wontude gure dane mayde en beltani mama serembe benam ko wayno cerno mamoudou en cerno basirou en cerno amadou basirou tonto sunnatou
serem be wobbe wobbe do no e be heewi cero city gen cero baaba de pelital mabbe kambe fo wonde serem pelital mabbe yo won woto yo won goto yo won faadar watere be jarnaama no feebe weltanaama ibrahima diaw en ardibe den ferde holko be ta hen e min kam serem be ala ko wawmi sana yittude be jarde be e nyaagaabe kali be beedu do wuji be do non serani duwaade cierno kam hakkude men e cierno kam ko duona en tan enen dolde ko enen jogi vraiment be cinnima kadi be biti na tan serebe fof gila misira ha asada to ha ayne mari tuwa usan samen sunnaten fof fasen kambe serebe o nyaaji dem nako won habbere wotere e manna e duaw to faati e gedal cierno fof alhamdulillah be hande cierno men nan do yo allah junno ngurna makko mugina batal mako amin amin tudu en do ha juuta ko 12 de wonno ngurna mako nafora amin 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 vraiment mi beltini be ala fuko wa miri sana Allah jaram be jaram be du wo wuji tan a jaram no fey bab galle se ngarti kadi e namdal gongal enen misirna be mbadi do ziar wonde dane may wonbe ga fof no wuti ende yimbe be yotti cerno o welti o wi bismillah kono baa bismillah o direct onati e lawongol direct kam kam do wi misirna be bismillah fo dan don goddum tan onari ko el haali labi bele kanko na sikku wona ngodje makko bele na sikku haali mo danaade min dum betani kam matijan sabu wirma betani kam cierno ala jamati jan mi teski ziyara men e makko o do ziruji nay alhamdulillah rabbil alamin paske wonno enen almuda gal tan dibi den makko Allah nyaamu dum cierno kadi wonno kanko wona ko halda ko o yes ko woni berna mande ko yes dum woni holliri nyanne ziyara men nyanne e boy arde mo ziruji hande o hikka wadi mo nay alhamdulillah bende yottide hikka yaadane khalifa men Allah Yusuf so yottini lawongo fofof al hali programme ziaro fof delte jabol tiam isa Allah lawol mongol lawol misira fas sunnatu isa Allah di darani airmadi seran hijinde be kambe ardi affaire labbe be gollu lawol wadde ngandi tiarno kam seran mi jinaade ngojaji me wallahi heddi ko maro ko yontan taw kono tiarno kam ene ngandi kam anya mako fofof ko lamel di few ke hebu hopital ke hebu kura e hebu fora fora vraiment kanko ala ko wadde mo wiide sana yetti yetti Allah yetti mo yetti Allah yetti mo vraiment cierno kam ko mungo en wawa halti wallahi parce que berde men de ko yinno den do jaati ko tigo min haawi no fi non min jaari horam min dañi hen affaire surprise mo parce que mi tamal no ki ma hal hala di do wallahi wallahi kon alhamdulillah rabbil hay gore men hay Allah Yusuf jaari halna mo hala law wallahi yetti tan janti ahal ziar o memanen on direct law mandi ko dum woni nyawal men on gojaj men wadan enen wa ala wor wadan wi sana yi won habbere wote wallahi habbere wote se muni habbere wote tan law ala jondun no wodi di fof ma di fan kon no se muni en few en ben aspen ubran eden sosu dira koy kambe yahobe en golla be be wawa andudo holto ko fuuto gollis gogol gafna to halda hala sortir ko est-ce que an a est-ce que ndo no toujours yewterno yarda fop jewte est-ce que sikkan wona hande hande o wona sortundir gol koydo gol hadi yarda yeso sabu heewi so tawi neddo honi ma fuddima yatan ko heewi ko hewata pusdema ko sortata koyde mab belen dum so wadi e dedo gure mede en jangani en ala halo belen yarda yeso kadi sortundir gol koydo de wasa tawna ngi andi sayi mi mono sa teski ne hitande ni haawi law men wada bornoji fofu ya laangol andirabe ngol fonti joni kono ko nidde menes ha hande ha hande goddo haltan hala mo gol sanano cerno haadirene do ni no wodi wadde non en waawa wiide kambe gollobbe be yida gollu parce que en yow dane mabbe en direct kon non be ngandi kam laawol ya hawada ngol ya hangol wadama bornoji kam en ngandi kam anni woni woni fewnede heddi ko khalidum ko dum woni ene fofu jaaki en hawni de sa yino jaaki enen fofu ko en manki jogade communication hakkunde men e mabbe wittobe meden e mabbe kala ardiido e meden pour yidde humpondirde mabbe en wawa rewde mun tan Allah e nyaamo ala taw mono kala eno haadire bangi pour yo bon ko yo bon no ko ta wonde kam bure men daade maayo eno fof di wonen habbere wotere daare gardiido dewen sagal mudu kala ko sewuni wallahi jaaremmo yettemmo kala ko bonni biyam dum do bonni ko taw geran dino sagal geran hala cagal wallahi do woni probleme meden wallahi nyaagi Allah acci dum dum a jaram no feewi babgal e so o mo nyaagi en won huunde wotere e habbere wotere dum so benni babgal so Allah tagi yimbe tagi rendo yimbe fof waawata wawtude huunde wotere yimbe fof kadi waawata wona ardadaade huunde wotere bay pedel ni ko joyi kono wotul kala no wadi ko nafata bele en waawa tottude fedeedu kala fodde mudum bele fedeedu kala en totta e fodde mudum parce que so tay yimbe rendi tan mon kala no wadi to waawi wallahi mino holko yimbe antu wawda do babgal yo yimbe be ande don tottuma do wallahi
min ko womi ko yo yimbe be andam don tottina kam dum wallahi kono kadi holko biida an taw ad andi awawa alan seedi awawa ad andi wobe biya fof ko an wadata dum ne eske kadi en nawra le don ke en jogi den do nyawana en fulbe en yeb gongo baden masala baden endam fulen haldu gongo ay ne fodde mum rokki dum hatim ay an Amadou Tidiane alhamdulillah bangal communication hande dum menen missirah hande fodde wora hen ko mimmi wadu goddo kadi waadu est ce que hande mission etti telephone am hande mimmi wora ma control o yeme fondement wallunode ya bantu me pousma ya waaw yaane su etti telephone mimmi wora communication ko anda hor ma feewani wona ko hajjonale adden gonga te mi fondement pousnode walluma fodde ko sore no mi e dum mi susu hasko mi bure gorde to walti mo wona an wadami ko leñu mo wadami duro mo wadami image duro mo wadami kono en do ni mo probleme meden jangudo fodde makko ko wa wadde intervention hakko makko laamu ko dum don kadi ko kanko waawi wallahi min mo so mi wada dum ko haabi bonna wallahi ko nami waay dum don kadi hokki fodde makko ha timma kanko fodde makko jangudo ciernaabe khalifa wuro yo tottu gedal makko ha timma kanko haldi khalifa dal si en wadiri ni tan en tampata jargo o kanyum ni hokke jargo sel mukke gedal mudum wala wata en goto wo yawo goddo si gorfo hokki neddo fodde mum do worda tan tan tampere won tan tan kono enen heewi majjube meden wallahi tan arfo wallahi don do ko do tati de do lore no feewi parce que neddo so woni o jangani andan o jaban andudi kadi o anda so halna mo anda o no ndiera hono fulbini babal so awet nam no fi wadde eden biatan neddo o kalto woni ko o waawi eden gandi e mo waawi do wana en anda e mo andi yo wallire o don bangi de wonno Allah tagiri himbe ha heewi tan ko moni kala won ko nafata sabu so wadde so yama almami wiye salli afami salli ji di ko tati afami wadde se mbadi non tan misira dane mayo ko ko bamtoto min non noddam enen suka be hande ko e won non goto baba goto wallahi itten ko yete hasidagal e berde meden moyani kala juldo yo nyaago Allah danda dum wonde hasidi kono kadi o nyaago e boni hasidi de wonno hasidagal bamtata wuro bamtata diwan bamtata sare bamtata leydi dum non saka ko bamtani leydi non ada andi kam wawa bamtata sare wadde non sare bamtaki ko tampere mawde wadde Allah ittu dum e berde meden waawen wonde nena gor kal ko haldine kunule taw no biida nani ni taw ko dum dogata e berde de wonno heewi ko haldin ha heewa tep so sanga golle ari taw yiyete be heewa dum ne yimbe be yo roto e mum tiagal non wonno hande ka tawno rabbidi men waaw waynaade bab galle so eden jidi yobde ko juuti kono de wonno en tawno rabbidi jono holko waynorto da bandiraabe yeboobe Misira TV gure dane maayo be pop holko waynorto min kam waynorto mi dendangal waawde yebde video e dendangal waawde hedaade sawtam e dendangal gure dane maayo dendangal leñol fulbingol to woni bolo ñaagi dum yaafu ye parce que hala webani Amadou Tidiane neddo wala way halde hunde sikka feewi to maado an taw feewan on heddo fodo wallahi ada way halde ko wiida an buri andude taw ko hettodo buri ma dum andude wallahi hala webani wadde an halo do par toujours sa pari tan al fodi yaafnaade ben heddo fodo sabu neddo andi tan ko haali anda holto hettoro neddo on heddo do wadde kala ko feewi hen ganden ko Allah subhanahu wa ta'ala fiwni kala ko bonen min gel kadi mi wadira dum kadi bon wadde dum ko moddo non ko nyaagaado yaafu ran ya Allah hokko kadi Misira TV ndam ya Allah hokko Misira TV phone amin ha wonta hankasi ko dennangal to wuro fulbe woni baas Misira TV dinan dum joodi fande fande dum joodi nan dum joodi ma ko yettude Allah yettande ma Allah kadi andan darne ma parce que hay goto hewan ma hay mu hay goto sorna ma hay connexion hay goto wala ma hay fodde kaski wallahi afabe ko katanta ga ma e darne ma e ligge ma hada nawdo dum hen e yidde image wuro ma yalla image leñu ma dum no wadde ko jiadi modu wonda wallahi bay non ko gonga ma da Allah en andi ko gonga ma yo Allah pantuma kadi ha annene anda vraiment darnam hankinde adani kam dum do hande amin amin non Allah jarama jaram amin mi sammini bandiraabe fo mi juurima dum mi nyaagum do ko musido mo Souleyman Alfaso Misira do e Dakar mi sammini mi juurima wassalam jarama bab galle so kanko ne ko neddo mojo paske en noddimo o eden gandi o hodi ko aslem grand yofto kono hopita mako fo e sabu ede waydi wiide dum do fayde ko golle puyde ni kono ari o noti en e golle puyda ko gonde ngo sabu mo andi to makko to mo fibo na golle puyde hay so tawi enen to men do eden andi ko golle puyde woni wadde dum non ko yidde hore makko yidde wuro makko e yidde diwan makko dum non mi de nyaagi yu gure de pop rendu wona hunde wotere to be wondo yobe yabudo dendangal suka Misira uba ayne mari sada do fas sunnat render wona hunde wotere bamten gure meden dum non yu Allah hokken bamtade ya barke cerno meden so tay won ko men djumi e halaka meden nyaagi yafuya anni amen halde ko moje ko nafata gure de ko nafata leydi Senegal men gardan do yidde halde ala net non kala ko yidda alay sago hala de wonno ko hala halfina adno nela Allah yehi kono ko hala halfina adno
defter Allah de ko hala wonen ha hande kan hala ko ma joka wadde moni kala yo hal ha moja yo hal ha bamto kono Allah dande en halde ha bon non on jaram.